be fulbe andu dine maada fedde heblo sukade Afrique takusana yoni to gas jabe labgara doji beli hela tijaniya lugere choli waydo hesoro tarwo dendudi lambango hudallaya dara jolofa barkewi ko waktu yoni hato nagara kame jagali energia yengartende kabru jimena tlaydi Sénégal cakallewru mandro nunde konin kobe leydi Sénégal teti armeji jondi no fewi kono kadi nyalawma hankobe teti kewa temedde jiride capande joya taw ko paftal bangol kure e nokko bitedo pex tlaydi Mauritanie si fande ko fate bange awo hakkunde laamu leydi ndi kame ardibe nelabe be union européenne cagala balde tati kaldigal dum non wadi nyalawma hankio tlaydi Mali fedde hesere jibinande nyande no gas je goma lewru octobre to palais de culture amadou pate babe koliti yide mabe o de sa mo gonde na ko Ibrahim Boubacar Keita nde accita le follamo to Guinée Bissau hore jo jagorde keso to dada acciti golle muma cagala kikide hanjo windi batake mum acciti golle mudama to Guinée Conakry Alpha Condé holliti yide mum o de sa mo gonde ko uskude dan le jagorde mum pade cagala leydele to leydi Brésil lula gonnoɗo hoore joliri ndi taƴanoɗo duuɓi jeetati waɗi hitande fawde e kaso yalti kikiɗe hanki o musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe hoore bir jeena jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeena ya kabruji men dem ngala pulaar to leydi Sénégal si fande hakkunde jagorɗo kalfinaɗo ngalu kam e gollorgal islamique international ko fate banggue jeygu gerte hakkunde mabɓe cetala bite ngala Sonacos ngal leydi Sénégal to warti ɗum ko biteɗo Modou Dia Fada nden si fande noon ma won capantati milliard koppreje franc CFA ko fate banggue ndema gerte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi fayma hitande ujunnaje ɗiɗi e gasa joni koy Sénégal keddoɗena mayen kali jillu hoore jolidi Sénégal tonto Madina Baya kalfinaɗo kongola galle Madina Bay biteɗo Cheikh Mahi Cissé siftini hoore jo leydi ndi ko fate banggue podoje ɗe fodanno Madina Baya taw ko mahade nokku ngarduɗo kono ne kadi yoga e gueɗe ala kala koɓe jii ha ganda hitande gasi ha laaɓi ɗum noon anniya mabɓe oɗo saaha mo gonen ha joni firtaki ene gasama hoore jo leydi ndi wat podoje ɗe fodannoɓe ɗo tan e balɗe seeɗa ha joni koye Sénégal keddoɗena armée leydi Sénégal ɓe hinde gendarme ɓe caggal lewru mayduɗo ndu caggal nde tetta taw ko armée ji jonɗi no fewi ko fate banggue pafti kure panoɗi to toon panoɗi toon to leydi Mauritanie ñalawma hanki onon ke wona temedde jeeɗiɗe capanɗe joyyi paftol taw ganduɗa ko kure goni hen e nokku biteɗo Pekes ko toon tigui tetta dañi noon hewɓe nangaɓe hen taw kadi ko ɓattiɓe Khalifa mo Darou Mofti taw ganduɗa ko biteɗo Cheikh Lo kañumne jaggama hen biteɗo Dame Diop en wonde Serigne Saliou Ndiaye ɓeɗo kala nangama hen caggal on nde rokkiriɓe ɗeɗon kaɓirɗe taw ko libane goto ɓe kolliti noon ɗen kaɓirɗe wona haare wona haydara aduna tigui nawde ɓe toon ko e kala saabi mbaɗa fetilaji so tawi mbaɗa ko fate banggue cérémonie ko fate banggue diine woni jeeyi suude nde ɓe pella dow kure dow taw wona pella hay goto oɗo saaha noon kamɓe kala aɓe tawe juuɗe tatiɓe gam loskoji luggi mbawa waɗede mabɓe ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en jaton to Bambali noon ko wuuro wonande Sadio Mani fettiyanke bal ngana caggal nde o mahi toon lycée ngarɗuɗo no fewi oɗo saaha o fuɗɗima toon golle mahde hôpital mawɗo no fewi taw ko jaaduɗo e jamanu taw ganduɗa oɗon hôpital jarmum ma won milliard uji ɗiɗi e koppreje franc CFA ɗum noon finoɓe Bambali ha finoɓe nokku biteɗo
finaɓe nokku biteɗo Frankunda kam e nokku biteɗo Budde no wonde nokku biteɗo Madina Burema famma nokku biteɗo Guidir kamɓe kala ɓe kolliti hen bellema mabɓe no fewi ngal ɗo hen gollal payodingal ngal Sadio Mané woni waɗandeɓe siftinde noon caggal nde ɓe jano Kawguela taw ganduɗa ko kuɓeri Afrique ton to leydi Égypte nde ɓe gatno hoorejo leydi Sénégal jaɓɓino mamaɓe ton to galle lamorgo to hoorejo leydi noon jaarimo kanko Sadio Mané tumay golle payodin ɗe waɗata e nder leydi Sénégal ha tenti toon to wuuro makko wiitengo Bambali eɗen mbiyata neɗɗo so tawi dañi yo gollu wuuro mum kala kam bawɗo wiide ka moƴƴoya taw wuuro ma seedima joni koye Sénégal keddorɗen ma en kaale tanaji ɗiɗi musɗi badɗi e nder leydi Sénégal ɗum noon koye nder balɗe ɗiɗi woni ñalawma hanki o toon to Fatick to noon ko prof jangguino ko fata banggue histoire géologique kam tigui tawa ene welta e nder suudu muɗum e nokku biteɗo jahir noon ne tawe e nokku biteɗo Sarere e nder falde Fatick kanko noon wayarano koye duuɓi 37 andaka noon holko saabi o warti kono kam ko desɗo mo ɗacci sukaɓe tato oɗe sa noon ɓandu makko ne tawe morgue taweteɗo toon to Fatick beele kadi loskoji mbawa waɗede hen joni keddoɗen koye ɗiɗon musibbaji badɗi taw ganduɗa ko toon to Lagbar noon walla mbiyen Labgar ne tawe e toon to Lagbar woɗɗani Linguére no fewi toonne kadi ko gorko biyetenoɗo Abdoullahi Demba Paté Sy jaranoɗo e duuɓi 49 joom desɗo ene jogui sukaɓe muɗum sanga 22h ko nden tigui joom suudu makko hatti wo iwi ɗon o yeehi caggal nde ɓe jiilimo ko subaka tigui ɓe tawi mo welta e lekki e ballal ɓoggol ngol haɓɓi e lekki o welti anda ko noon holko saabi waɗi ngal baɗala halfinaɓe celal ɓalli ɓe dooji nonne kadi e tawtorede commanda Abdoullahi Massara Diop nonne kadi brigade doji kamɓe kala ɓe gaari ngam wadde constat ɓandu makko ne tawe to hôpital taweteɗo toon to Maguirlo mo Linguére ngam loskoji mbawa waɗede e ɗeɗo hen gueɗe mbiya tan neɗɗo ko wawi hebde ɗum kala yo yimɓe tinno ɓatta ɗum no fewi kala sa jewtide e mum haade bone wadde heddo yimɓe kala ene mbiya ɗeɗo balɗe kala mo deño ko ni o wano ni o watno neɗɗo kala mo ganduɗa ɓattuɗum e kala saha mba andude ko woni e ɓernde mum eɗen mbasi kadi neɗɗo kala ko wawi jogade mette yo tinno sakto ɗum sa haali tan ene gasa ma peeje dañane sen wi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie ami ko jayde wi tan ɓe kolliti caggal balɗe tati kaldi gala hakkude ɓen halfinaɗe ko fate banggue awamaje kalɗe leydi Mauritanie kam e sete ɓeɗo hen jeeyaɓe toon to Europe woni Union européenne taw ko sete mabɓe nelaɗe mabɓe arɓe toon to Mauritanie kaldigal ko fate banggue awamaje kalɗe leydi Mauritanie ngal kaldigal on nandirama kikiɗe hanki o wonande biteɗo Sidi Ali kam woni directeur ko fate banggue awo ene wondi e biteɗo Selsi Lidi kam woni nelaɗo Union européenne ɓe ciifi sifande hanki ko fate banggue nandiral awo e maje kalɗe leydi Mauritanie ɗum noon bersugol ngol kala wonata ko ɗo tan e 15 nduɗo hen lewru ndu gonɗen joni toon to Mauritanie keddoɗen ami jayde wiite noon ñalawma hanki o joƴƴinama toon walla mbiyen darnama toon caatal bitengal plateforme ngal multicouleur taw ko mbadiji jonɗi tigui goni e ngal ɗon caatal fandare ngal ɗon caatal noon ko haɓade lebte rewɓe kame sukaɓe rewɓe batteɗo e nder leydi Mauritanie ha tenti darnen seeɗa ha fayenma toon to Elmina kam yoga e nokkuji e tawtorede jagorɗo kalfinade rewɓe kame sukaɓe biteɗo nenne Oumou Dafa Kana e tawtorede yoga e gollotoɓe administratif uji kala waɗi noon golle kewɗe baɗaɗe hen taw kadi ganduɗa koye ballal wonande fedde gotago windere e caatal UNF PA taw kadi ganduɗa koye ballal mum ko fate banggue koppareje beele ustude lebte batteɗe e rewɓe kame sukaɓe jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue golle leydi Mauritanie rima holliti caggal jonde mum to Hosso taw ko biteɗo Wuld Sidi Ahmed o holliti leydi Mauritanie ne jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue heblo aɗa yiya sukaɓe hewɓe gona heblaɓe ɗum noon mbawa ƴettude ɓen sukaɓe beele mbawa gollade
ko caɗele mawɗe no feewi so tawi kay wona kamɓe kala ɓe bindite beele hebloji mawɗi mbaɗe beele kala ƴettaɗo e golle ene wawa gollade ɗum noon ko ñaw Afrique no feewi so tawi sukaɓe ene galle walla e leydi ko ɓuuren hewde ngala métier saka so tawi ƴettama beele mbawa gollade Sahara Média ko jayde wiite caggal jonde walla mbiyen caggal wonande jonde non kadi caggal non mayen kako fate banggue Sahara Média ko jayde wiite noon wonande caggal julde taske yawtunɗo hen nde soɗon ciftora armée leydi Mauritanie kam tigui hollinno fitti yoga e boli noksod ha ganda itti toon kene wona ujunnaje 7 tonnes taw ko mbalisa ɓe kolliti noon ñalawma hanki o hoorejo jagorɗe leydi ndi wuldu Cheikh Sidiya caggal juulal juma waɗi jillu mum yoga e leyɗe ko wayno Tafrakh Zeyna ha Riyada ngam yurnitade ko fate banggue golle batteɗe so tawi ene laaɓi walla laaɓani Sahara Média wuuro Seyl Babi toon kadi duppama toon taw duppi ɗum ko cettal ONA kalfinaɓe ko fate banggue gueɗe ɗi ndewani lawol guilay produit ji ha e alcool e huuɗo bonko ko kala kene fronde 2 kilo taw ganduɗa ko huuɗo bonko ɗum woni ko duppa e yeeso gouverneur mo Guidi Maka kam e halfinaɓe ko fati e banggue laamu ami jagorɗo ko fate banggue faggudu woni Cheikh El Kabira joɗodima e directeur walla mbiyen joɗodima e kolaɗo Koubala boñ wonande islamique biteɗo Moussa Silla to Naksoda nden jonde noon ko yurnitade jokkodiral hakkude oɗon boñ kam e faggudu leydi Mauritanie holno wawata ƴellitorede sengi wi toon to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali ñalawma hanki o sukkaɓe malinaɓe kene wona ujunnaje jeeyo woni ɓe ɓuuri ɗon jippima hanke boli Bamako ha tenti noon e boulevard ha fayenma manditare leydi ndi kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko koninkoɓe hoɓɓe taweteɓe nder leydi mabɓe haɗo ɗo gollala ko gasi nde mbawata accirde leydi ndi yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko Russie Poutine yo wallit leydi Mali beele Mali ene seera e kibala wonande pelle ceɓɓitiɗe tolniroje e kala saaha bomboji mumena kono kadi ɓe kolliti oɗo saaha yidde mabɓe ko wadde soutenir armée leydi ndi nde wawata dartade ustan jangoji batteɗi e nder leydi ndi kala joni toon to Mali keddoɗen mayen kaale fedde hesere wonde jibinande ñande nogas e jeegom lewru octobre maydiɗo hen nandu to Palais culture Amadou Paté Ba e gardugol Oumar Barou Diallo on ardi fedde nde noon oɗo saaha nde wiyete ko fellentaire walla mbiyen fenêtre walla ni mbiyen henorde udditima ɓiɓɓe malinaɓe kala yidde mabɓe oɗo saaha mo gonen ko hoorejo leydi ndi nde accitta laamu caggal guila laami ha yettiɗo hen ala ko heewi lawol e nder leydi Mali to Mali keddoɗen ha joni ma en kaal ko fata banggue police mo leydi Mali ɓe tetti kene wona 64 ɓiɗɗo debbo taw ko ittade yoga e leyɗele Afrique ha tenti toon to Mali kame Guinée Burkina Faso ha to Nigéria woni hen ko luwanaɓe cuuɗi mumen taw ko réseau trafic ko fate banggue gueɗe ɗe pewani taw won adduɓe jomumen woni hen noon gollata koye baruji ko fate Sangara woni hen ko luwanaɓe cuuɗi ne mofta toon jaltata ɓen kala tettama ɓuuren hewde ko sukaɓe ene tawe juuɗe laamoɗo saaha mo gonɗen caggal yoga e jinnamu men nde heuri laamu ha tenti ɓen dadi witaɓe interpel nde mbawata yilanadeɓe ɓeɗon sukaɓe ko heddi ko noon ko ceernajo guirtunoɗo almuɓe yoga e nokkuji addi ɗum to Bamako taw ganduɗa ko yelnude tan wona jangguinde ɓenne kadi tettama ne tawe e juuɗe dadiɓe oɗo sanan ɓe koliti koɓe windiɓe ɗeɗon pele haɓe mbawa tettude gueɗe baaɗe noon kala sirti noon ɗum woni ha to Nigéria ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaa toon to Koro wuuro witego Kaswan tawa nder falde Maddugo tonne kadi ko worɓe joguitiɓe naati e ngoɗon wuuro duppi kala paaɓi gawri gonnoɗi toon ɓe jooɓima pittali yimɓe ɗiɗi ɓe nawi jawɗele jonɗe no feewi kono ɓen worɓe walɓe ɗinon janguji gandaka to gawo tonne kadi caɗele ko fate banggue ndenka kene wona 7 école uddi hitande yawtunde kene wona 82 école wonno ko uddi hikka noon école aji gudduɗi ɓeydima e wiide wonande halfinaɓe oɗon fannu kene wona e nder gawo tan 164 école hen 32 uddi e wiide biteɗo Sidi Khalid Haydara ngam ngakkugol nden ko sukaɓe janggoyoɓe ɗiɗon cuuɗi école aji sen wi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry
Alpha Condé batu jagorde nyande jeedi ndudo lewru woni alhamisa jawtudo e no o holliti yidde makko ɗo saha mo gonen siifi ko ustude wangogol walla ustude ɗanle jagorde makko ɗannotoɓe caggal leydi Guinée so tawi jeehi ne deppiso haalis no feewi ɗum noon ne boni e faggudu leydi ndi e wiide kalfinaɗo kongola laamu makko biteɗo Aboubacry Silla holliti oɗo saha mo gonen jagorɗe ma ɗanle mabɓe e guste caggal leydi to Guinée keddoɗen ha joni FNDC haji FNPC ha joni FNDC jafoɗona ko landaji lundo dentuɗi tekki boɗeje ɓorniɓe comci boɗeji woni yaadu woɗeru taw ko moɓodirɓe ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru woni alhamisa jawtuɗo henno kamɓe kala to Bowal biyetengala stade 28 septembre kene wona million ngaji ɗiɗi ɓiɗɗo guinenajo moɓodiri ha boli ɗi kala keewi ɗum noon ɓe kollite ñande 14 nduɗo lewru ma ɓurɗona ngam haɓade 3e mandat mo Alpha Condé to Guinée Bissau siftinde ɗon ñande nogas jeenayi lewru octobre mayduɗo hen ndu hoorejo leydi ndi woni Jojo Mario Vaz toƴƴinoma hoorejo jagorɗe kesso biteɗo Faustino Limbali on noon ko toɗɗanoma kono jagorɗo goɗɗo gonnoɗo ɗon kañum e hoore mum salinoma iwde ɗon caggal leydi ndi woni hen ko hoorejo jagorɗe ɗiɗi woni gouvernement ji ɗiɗi ñalawma hanki on CEDEAO joɗima toon to ñame lamorgo leydi Niger oɗe saha ɓe kolliti kamɓe kala ɓe paamani walla ni wonande ɓe jaadani e gouvernement kesso toɗɗaɗo o woni oɗo hen biteɗo Faustino on noon windi ɓattaki mum acciti golle mum oɗo saha mo gonen tekkere luɓannode hakkude hoorejo leydi ndi kame gouvernement kanko hoorejo leydi mo heptinani ko on tigui gouvernement woni keptinaɗo e nder windere nde kala on noon ko woni oɗo saha joni joɗiɗo ɗon ko wona ɗum ko noon CEDEAO hollitima sembolina koninkoɓe mum woɗɓe caggal nde ɓe nelditone ndeɗo hen yontere koninkoɓe yonɓe no fewi ɓe kolliti ɗo tan e sumgoji paaɗi maɓe neldi toon koninkoɓe yonɓe no fewi ɗo e yontere faande maɓe neldi toon ñande 16 nduɗo lewru maɓe neldi toon kene wona hooreɓe leyɗele nayo mbawa yaade toon joddo e hoorejo leydi ndi beele fitnaji ene mbasa arde e nder leydi ndi siftinde noon Guinée oɗo saha ɓe goni koye huumaji jarruba ɗo tan e nogas e 4 nduɗo lewru woni sumgoji ko fati e présidentiel sen giwi toon to Guinée Bissau koto Côte d'Ivoire paɗen Guillaume Soro taw ko gonnoɗo hoorejo jagorɗe Laurent Gbagbo rutti kadi wonno hoorejo jagorɗe Alassane Dramane Ouattara rutti kadi wonno taw ko président Assemblée nationale woni gardoɗo sirdarɗeji leydi ndi oɗo saha gonɗo e jillu mum jaruɗo banggue muɗum ñalawma caggal nde o yeehi toon to France Espagne Italie oɗo saha mo tawe to Angleterre toon to Angleterre ñalawma hanki o jooɗodima yimɓe makko jaɓɓimamamo toon nokku biyeteɗo Chatham House toon tigui ɓe jooɗodi o holliti oɗo saha mo heeɓi keɓugol payidingol ngam ƴamde lefol laamu hitande ujunere ɗiɗi e nogas konngol makko noon ko wiide jaltinen Côte d'Ivoire e caɗele Côte d'Ivoire ne tampi no fewi toon to Burkina Faso Macky Sall caggal hanki nde waɗi ɗannungal mum toon to ñame Niger waɗi leƴƴande to Burkina Faso to Rohmar Christian Kaboré ngam wiidemo minen ɓiɓɓe Sénégal naaɓe amin gondi e moɗon caggal janguji limtinɗi mbaɗi toon to Burkina ha tente jangu mbangu toon ñande jeeɗiɗiɗo lewru woni alhamisa ɓennuɗo ha yooɓi pittali 86 neɗɗo hoorejo leydi Sénégal hollitti amin duwani on ten amin gondi e moon pellital kam e cuusal kala gana wonande rimor haaloɓe kolce bamɗi caggal nde lundiɓe hewɓe jaltini vidéo goto werla goto ne leeli hen nana Akufo-Addo hoorejo leydi ndi ɗum nana woɗɗani nokku biyeteɗo Bilhoje taw woɗɗani Bowal laaɗi diwoje ngal akkar lamorgo leydi Gana sara clinique goto ɓe kollitino o sellani o yeehi to clinique to mo sellani noon wawata ɗowde laamu kalfinaɗo konngol laamu ngu holliti ɗum wodani ko lundiɓe kaali ko nana Akufo-Addo ko gonga woni e oto kono lelaki yahani to clinique ngam safroyade yano clinique ko salmede biyeteɗo Tony Napi taw ko jeeyaɗo e catal makko mo wona celluɗo ɗo saaha hanki taw kanko on nana Akufo-Addo mo tawe to Niger ngam jonde CEDEAO yaltinde Guinée Bissau e caɗɗele sen giwi toon to Ghana palen ko to Togo Aliko Dangote gom ngalu gorko joom ngalu no fewi jeeyade toon to Nigéria ñalawma hanki o sifodiri e laamu leydi Togo ma uddi toon
isinaji ɗiɗi société ji ɗiɗi mawo darnu ɗumen toon taw ganda ko usine pewnowo kala kene wiye engrais e usine pewnowo kala kene wiye ciment so tawi noon ko cimenterie hitande kala mawo ƴeŋŋin 1,5 million tonnes ɗum noon ko kala hitande kono ne kay ko fate banggue engrais taw ko ganduɗa ko ɗo e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas fuɗɗoto to Nigéria haadi laamu ngu haadi ha memi leydi kala moni yeeya essence ko manki kilo nogas kilométre uji nogas hakkude mum e keeri leyɗele mum ko wayno kilométre uji nogas hakkude mabɓe e Niger kilométre uji nogas hakkude mabɓe e Benin hakkude mabɓe e leyɗele goɗɗe kala haɗama yeeyde gila produit ji mabɓe nadde leyɗele hoddiɓe mabɓe sirtindona Nigéria koko uddi keeri mum gam haɓade produit ji ɗi ndewani lawol nadde leyɗele mumena to Cameroun union syndicat ena heedanɓe jangde towde kolliti mana tan hofgo juuɗe balɗe tati ɗum noon fuɗɗoto ko talata paaɗuɗo henno caggal nde bifta toon jangguinowo goto mo hinde docteur Ngom e nder ko biyeteɗo Bamenda jangguinowo duɗal jaaɓe hatiringal Bamenda kam tigui bifta nawa hawɗa saamu gondena anda ka taw holɗo nawa to Rwanda Paul Kagame yalti e deƴƴere mum tuma nde lundiɓe hewɓe kollinno wonande o yeeɓi koppareje jonɗe no fewi e nder ɓoggi karalleje gam ñukindade lundiɓe ɓe ko kalata e WhatsApp ha e Facebook kala o yoori jaali noon ñalawma hanki o holliti kanko a tant que personnalité mo jogui woni neɗɗagu makko e ardade leydi ndi lundo ala ko wawi makko haydara holko jarnimo e ñukindade saka yaltinde koppareje jonɗe no fewi gam yebde ɓeena hettuɓe ɗin fannuji gam ñukindade tene golle leydi nan ɗon ɗum noon ko konguɗi ɗi potani teskede cakkirɗen kabaruji men toon to Brésil Lula ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi jiiɗaɗo no fewi kono ko tuumaɗo mbuñaari e nder leydi ndi jagganoɗo ñaawa haɗa jeede e sungoji jewtunoɗi toon to Brésil taƴana malel duuɓi 7 e kaso ko wona ɗum kono waddi tan ko hitande fawde e kaso ñalawma hanki o tribunal mo Brésil yamiri yo accite kanko Lula caggal nde waccita hanki yimɓe mo kala moɓodiri gam wiide min gondi e ma wonaniɓe bellema mawɗo no fewi musidɓe tedduɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feguerɗe sukaɓe Afrique ene waɗon juule mo wuuri mawlidun nabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokku en hen jaam kame cellal e kissal e yaajede wona sababu yaafede ñabbuji meɗen kala ɗo e yeeso alde de ko musidɗo mon guiɗe mon sir mon sal Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena